Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum, oɗon bandiraɓe heɗiyankoɓe tedduɓe. Ko musidɗo moɗon Boubou Sango tellitiɗo ngam herade sirnude ko fotatno on heccitawel heccanki. So jangande on deftere fayidinde nde musidɗo meɗen Ibrahima Déme lollirɗo Babba winduno. Deftere nde titonde muɗum woni Fouta Hanki. Jubbande e laamu Abdou Bocar Kane, duppal Sendem. O wi kanko musidɗo meɗen Ibrahima Déme Babba, haalde hanki walla haala gollunoɓe hanki, weeɓani e rendo ɓeɗo so tawi a wallodirani hen e mawɓe meɗen walla e awluɓe meɗen. Nde ɗo jubbande nde jubbude nde e gurdam Abdou Bocar Kane noon, ko awluɓe men cimtani en ɗum e daari mumen ɗiɓe laatino seedeji. Ngam nde ene Fouta, jambara waɗɗota ko yaha wolde tawa ala seede. Seede nden noon ko Farba Gawlo, ma walla Bambaɗo. E cifnede musidɗo meɗen Ibrahima Déme Babba, o yetti o mani e mante nder natirka deftere makko nde. Musidɗo meɗen, jiknaɗo meɗen Samba Hagga Seck, yatam mum e Bocar Guissé. Nde noon eɗen mbawi wiide yama taw kamɓe ɗiɗo, ɓeɗo ɗiɗo cimtanimo tarika ka. Ko ɗum waɗi, wona enen kalata ko Ibrahima Déme Babba haalata, o wi ko ɗum waɗi, ko kaleten ɗo ko fof, sikke ala on ɓurɓe hen hen gandal. Mbiɗen dow seeɗa yidde men ko Farba yewtani en seeɗa e ñalawma Sendibou. Ko adi ɗum noon, en natoto ƴewde andude holno Bosoye sifurino e nangue Abdou Bocar Kane, e hol e o yontidano. Ko nden ƴeweten holko saabino haare hakkunde Bosoye e Sendibou. E on saaha, Fouta ko leydi heccindi sanne. Kaardi nanodirndi. To rewo maayo, to worgo maayo fof ko Fouta. Te ko leydi gotiri Fouta wonno. Nde Abdou Bocar Kane laami Bosoya, tawi ko jambaragal ene famnore. E te tawi ko Bosoya ene heewi jambareɓe sanne. Farba en ɓe mbiyannoɓe ko fella ƴatto en. Ko Abdou Bocar Kane laami Bosoya, kono kala wuro ene jogii laamɗo muɗum. E kala wuro ngo ngarɗa, ma taw ɗon biyeteɗo ko kañum woni Farba. Ma taw ɗon biyeteɗo Farba. Fiileede lefol Farba noon, firti tan ko aan woni joom ngon ɗon wuro e kala ko taari ɗum. Ko noon Jowol jogorino Farba. Ko noon Kayhayɗi jogorino Farba. E ko wona ɗe ɗo gure tan. Farba heen fof noon, gollata ko ɓamdani e laamɗo leydi ndi hono Abdou Bocar Kane. Ene jeeno e yontaɓe nden Farba Mbal Julde mo Kayhayɗi, Farba Jowol, Farba Cangel, Isma Palimpa to Ngijilon e ko nande e ɓen. So yontaɓe limte noon, en potani yejjide watulaɓe Abdou Bocar Kane e enen noon kam en mbiyataɓe watulaɓe, mbiyetenɓe ko wagginoɓe tigi, mbiyetenɓe ko koninkoɓe tigi. Ma ko jogori arde yeeso ko inchallahu taala hollir ɗum. Eyi, musidɗo men Ibrahima Déme Babba wi, so yontaɓe ne limte, en potani yejjide hen watulaɓe Abdou Bocar Kane ɓe. Ɓen goni Boubou Ousmane Siré Lewa, ko Maabo jeeya ko Ɓillo. Ɓen goni Saw Kum Booli ko Jawanɗo, jeeya ko Ɓokki Jawe. Ɓen goni Bocar Hamdiatou, ko Maabo, jeeya ko Hammadou Hunaare. Ɓen goni Demba Tall ko Labbo, ene jeeya Ngijilon. Ɓe Fuutankoɓe noon, ene jontida e capato goto mo jambaragal muɗum humpana e goto e nder leydi ndi Abdou Bocar Kane laami ndi. On capato wiyete ko Sidi Amel. Sidi ene sifore wonde gorko mo guite boɗeje, mo ɓernde mbarodi. Sidi ene jeeya e ko woni sababu haare hakkunde Bosoye e Sendibou. Nde ene Fouta, nde tawno durngol ene yaaji, nde tawno yimɓe ene kaari, nde tawno jawdi darindi ene woodi. Yimɓe ɓe mbew haa ko ɗon tan bewre wawi haadde. Kala pinɗo ñaagoto Allahu taala tan ko yo bone fin e nder leydi he beele ne haaɓe. Nden fijirde ala so wona tawa ko pucci e firlaji. Hay so sukaɓe pijata noon, so ene pija, pijirta ko firlaji, amma ɗum ala pijira laaña walla gaawe. Kala sagata mo jiiɗa jamma e ñalawma, ko nana fompa serdu fotel muɗum tan, so wonani ɗum ɗon, tawata ko nana sengana puccu muɗum gafake walla labangal. En mbino dow seeɗa wonde Sidi Ahmed ene jeeya e wonɓe sababu wolde Sendebou. Holno Sidi Ahmed naatiri e laamu Abdou Bocar Kane? Walla holno Sidi Ahmed naatiri e konu Abdou Bocar Kane? E holno o capato hoɗiri e nder Fouta ha ene heɓa hen geɗal tiɓɓungal? Koddigal hakkunde fulɓe e sabalɓe ko hunde ɓoyde sanne, wona enen kalata, ko windiyanke meɗen gana o haalata. O wi koddigal fulɓe e safalɓe ko hunde ɓoyde, ɓoyde idinde ni ma to ngawlagu e nder rende meɗen. Ko ɗum waɗi en mbawa wiide ko nde walla ko nde koddigal meɗen maɓɓe fuɗɗi. Ene anda noon kam, nde perɗen Misira ha taccuɗen jeerede Sahara nde. Ko adi nde carondirten, koɗo worgo Mauritanie ɗo konoɗen. Nde tawno ke en joomen jawɗele, nden en ngari ha jimɗen e maayo tan, won heddiɓe ɗon ɓurɓe heewde ɓe ko ɗon keddi dari. Woɓɓe tacci, woɓɓe kadi jokki, cari e jokli Afrique ɗi. Ngo fergo, holliti tan fulɓe e safalɓe ko ɓooyɓe hoddude. Kono Sidi Abel noon kam, ko arani e nder Bosa sikki ala e majjum. Nde o ari nde to fotata honnede, ɗeɓi andude Abdou Bocar Kane. Sidi, Fouta majjani jamaragal muɗum. Sidi ala fof majjuɗo cuusal muɗum e caasal muɗum. Yimɓe fof ene gandi kala ko ɓernde makko nde jaggi, ko ɗum ɗon woni ko waɗani tawno ala mo huli, ala kadi mo renti. Abdou Bocar Kane kañum e hoore mumen andi, fotude Sidi Amel watta ɗum e kono muɗum, ɓuri holnade e wiide ene yana e makko, ene heɓta ko jogino ko. Sidi ko jambaro. Omo jogii yimɓe ko ina yona mo konu. Sidi Amel ko arani nder Fouta, ko arani nder Bosa sikkala e majjum. Kono kadi ko arani mo majjaka e nder Bosoya. Bosoya fof ene andi Sidi Amel ko dol dolijo. Te so tawi ko jam ɓe jiɗi, ɓuri e maɓɓe ko ƴettude kettel leydi no wawi fodde fof, ɓe dokka mo ɗum, ɓe konna mo ɗon, tawane kadi o wonani e jiimade hay goto. Te so renaki, kanko Sidi Amel wonde dol dolijo. Kala ɗo honna, so renaka watta ɗum ko jeema ko keeri ɗum. Ko ɗum addani Sidi Amel honnede to wiyete Namadi Bakkat. Ko dol dolijo, ko arani. Wuro fof noon koko laama. Nden holko waɗi Sidi Amel honnede Namadi Bakkat? Boso yawri wonde ɗo honna fof, so jooɗima ɗo haw fewntima, so renta ko watta ɗum, watta ɗum ko jeema ko keeri ɗum. Sidi ene tolni e saha mo hay goto hulani. Sidi ene tolni e saha mo hay goto rentaki. Abdou Bocar Kane noddi watla e muɗum, walla mbiyen enen kam waggino e muɗum, nayoɓe kalɗe nane ɓe. O wiɓe, "Mi waɗi kotki Sidi Amel e juuɗe moɗon. Ɗo kawruɗon yo hot fof, ko ɗon woni ɗo hoɗata." Boubou Ousmane, e Sakum Boli, e Bocar Hamdiaté Demba Tall jiidiri. Ɓe nayo baɗɓe walla taariɓe Abdou Bocar Kane, goto e maɓɓe fof ñande wolde dawi, ko lutatoɗo. Goto e maɓɓe fof ñande wolde dawi ko juwowo, koye wiyeteɓe Jagge Boose tigi ɓe jeeya. Ko goto e maɓɓe haali fof ene jaɓe. Ko goto e maɓɓe feeji fof ene rewe. Kamɓe nayo ɓe, ɓe ndeeyi, ɓe nanodiri. Ɓe kawri o Sidi Amel, honneɗo wawa wattude e jeyi muɗum keeriɗo. Yo honneɗo wawa wattude e jimade makko, hay sinno o fewntima. Ɓerɗe maɓɓe kawri, yo ɓe konnumo ɗo wiyete Namadi Bakkat. Waɗi ɓe honde mo Namadi Bakkat noon, ko yenanede ɓe, hay sinno ko kimo ñama ko kanko Sidi Amel. O memata abbere ɓurde famɗude e jeeyuji cekkuɗi mo ɗon ɗi. Tawde heedi mo Namadi Bakkat, funnangue, walla mbiyen funnangue worgo, ko Farba Jowol. On noon rentora ko Sidi Amel. E te Sidi diwatamo kerol. Funnangue rewo, heedi mo ɗon ko Paté Amadou Thioura, on ko pullo Bosoyajo. So renaki ɗum wona kañum woni dentoɗo mo. E tew diwata ɗum kerol. Hirnangue heedi mo toon, ko Farba Mbal kay heedi. On woni julde Hawa Demba Ari. Abbere e leydi muɗum o memata. Jeyɗo Hondete ɗo ne, eyyi, ko Farba Cangel, Farba Cangel jeyɗo on. On Farba Cangel woni biyeteeɗo Lajal Njamdi, mo diwataako, aarotaako, duppotaako. Watulaaɓe bewɓe walla mbiyen wagginooɓe ɓe mbi, ko ɗo konneten mo, ko ɗo konneten Sidi Amel, sabu so hoɗii ɗo, hay huunde o waawata jeeyde ɗo. Ko ni jeyi, banndiraaɓe tedduɓe, koɗgol Sidi Amel Nammaade Bakkaar e nder laamanteeri Abdou Bocar Kane. Sidi Amel noon, so hulaama, haa ina fewjane ɗo fotata honneede, eyyi, ko wonde mo jaambaaro, wonde mo dooliijo jeyi ɗum. Ndeen o hoɗi, kanko Sidi Amel, alaa mo jogii haaju so wonaa Abdou Bocar Kane, laamɗo leydi ndi o. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, ƴeewen holno o capaato woniri sabaabu hare hakkunde Bosoye e Sendibu. Sidi wonde mum laamɗo, bewɗo, cuusɗo, min kono aadiyanke, ɗano jogori fagaade hare nde anndaa ɗo ummi, e te anndaa to fayi. Bone noon ko wiyetee ko ficcallaaji. Laamu safalɓe ko tiiɗngu, kiisngu, cattungu, kalifaandi maɓɓe no satti. Yehi haa waɗi sahaa, korɗo Sidi dogi e kalifaandi muusndi ndi, fayi galle Farba Jowol. Ndeen korɗo ene wiruno ndeen ni, ndeen korɗo o dogi Nammaadi Bakkaar, fayi Jowol. Fuutankooɓe mbiyata ɗum ko hokkitaade. Ene jeyanoo e aadiiji maɓɓe, walla e aadiiji meɗen. So jiyaaɗo yiɗi iwde e kalifaandi dimo muɗum, wonta e njiimaandi kalifaandi goɗɗo, o ƴeewat no ittiri ƴiiƴam e galle mo yiɗi jeyteede o. So fewntiima ɗoon e cukalel, haa o gaañii ɗum, o yaltini e muɗum ƴiiƴam, eyyi, ɗoon wiyee o woni iddiya ƴiiƴam ɗam o rufi ɗam. Ndeen korɗo o ene wirnoo ndeen ni, ndeen korɗo Sidi Amel dogi fayi Jowol. O waɗi feere fof, kanko korɗo o ene wirnoo ndeen ni, haa o gaañi ɗoon cukalel dewel, o itti e muɗum ƴiiƴam. Cukalel dewel ngel luukiri noon, wulliri noon, dogi fayi nder galle. Mo golli ma ɗe golle, mo waɗ ma ni. Rewɓe galle fof ndogi, ndiiri maɓɓe maggel, ene naamndoo ngel holi gaañɗo ngel. Ngel wii ɓe, ko korɗo garɗo ɗo hanki o gaañiri mi ni, e te mi wiyaani mo, waɗaani mo. Ƴeewa haa tawa ko noon tigi woori, haa tawa ko goonga tigi, ko korɗo ene wirtino ni, garɗo o golli ɗee ɗoo golle. Ɓe mbii korɗo o kam yo anndu ko kañum woni iddiya ƴiiƴam itte e cukalel ngel ɗe. O wonti caggal ko ɓenni korɗo cukalel ngel o gaañi ngel. Korɗo dañi ko yiɗno so jeyteede e galle Farba Jowol. To wuro Sidi Amel, korɗo ene wirno nde ni hattaama, yiilaama, laaknaama fodde balɗe tati, alaa ɗo laakta. Njiilaw jokki haa ɓe laakta korɗo maɓɓe Jowol. Sidi waɗi nulaaɗo yo yaa addoya korɗo muɗum ene wirtino nde ni. Nulaaɗo yehi arti, wii Sidi yo anndu korɗo natti wonde korɗo muɗum. Sidi naamndi mo so tawi ko korɗo muɗum o yii toon. O fammini Sidi, sikka alaa e majjum, ko korɗo muɗum tigi woni Jowol. Kono yo Sidi anndu, korɗo wonti korɗo Farba Jowol. Sidi wii ɓe, kaɓɓe njehon onon ɓee ɗo, ngaddoyon mbural. So tawi ko ene woodi ko kanko woni toon to Jowol. Safalɓe kaɓɓi nduttiri Jowol. Ɓe njetti, ɓe mbii Farba Jowol ko korɗo ɓe ngari. Farba wii ɓe, njehee mbiyon Sidi Amel, o korɗo ko dokkitiiɗo. O natti wonde korɗo makko, wonti korɗam. Ko gaaño ɓinngel amen, o itti e muɗum ƴiiƴam keewɗam. Ko kanko tan, haade kay ko korɗo, waawi wonde iddiye ɗam ɗon ƴiiƴam ɗam o rufi. Mbiyon mo yaada amen, min korɗo o ko dokkitiiɗo. Nelaaɓe kayliti pucci. Tiindi Nammaadi Bakkaat. Ɓe njetti, ɓe kaalani Sidi Amel ko Farba Jowol haali ko. Sidi deƴƴi. Ndeni haa weeti tan, subaka law, Sidi Amel wi yo penngal muɗum ngal haɓɓu, sabu ɗe kecce ɗe nulaaɓe muɗum ɓe ngartiri, wona kanko Sidi Amel haalante ɗumen. Sidi Amel ko jaambaaro, Seydi ko joom yimɓe. Farba Jowol ko jaambaaro, te ɗo yetti e jaambaraagal ɗo weeɓaani yettaade. So wonde mo hulaani hay gooto, so wonde mo rentaaki hay gooto e Fuuta no fotirnoo. Ɗee ɗo barooɗe ɗiɗi noon, nootitto koye penngal Abdoul Bocar Kane he. Ngal penngal ene waɗi 4160 fella ƴatto en. Ngu konu noon, no ngu fotiri, ñande wolde dawi, kamɓe kala ko Farba Jowol fewjanta ɓe, ko kanko kumantooɓe, ko kanko jogii feere ñande wolde dawi. Koɗo no ene wirtuno ni, nana jogori renndinde barooɗe Boosoya, so Sidi Amela Farba Jowol. Nden capaato o haɓɓi, o ardi penngal makko, ɓe tiiɗi Jowol. O majjaani noon to o feewi to. Mo o feewi o majjaani ɗum. O majjaani ɗo baawal muɗum tolni. On, kañum ne e anndi to mbaaw makko tolni, kanko Sidi Amel. Mo woni e maɓɓe fof ene waawi lomtaade goɗɗo o siyaaka. To bannge hattande hare, ko ɓe kiif kiif, kam poti. Kamɓe ɗiɗo fof noon, ko e penngal Abdou Bocar Kane ɓe noototo. Ko ɗum waɗi ɓe meeɗaani haɓde. Kono kay alaa e maɓɓe fof majjuɗo goɗɗo o. O koɗo no ene wirtuno ni, nani jogori renndinde ɗee ɗo barooɗe ɗiɗi. Oo ɗo koɗo nan jogori renndinde ɓe adana Boosoya Nganumma. Sidi Amel riiwi ndimaangu muɗum haa naati galle Farba Jowol. Penngal makko ngal riiwi abbi mo. Ɓe njetti e bisma. Nde tawnoo Sidi Amel ene ardi e fitina mawɗo sanne. Nde o yetti tan, o holliti alaa ko addi mo, alaa ko jeyi koyɗe makko ɗe, so wonaa arande korɗo makko o. Farba Jowol jaabii mo, ko jaabi noon nulaa makko ko. Hono wonde koɗo natti wonde korɗo makko, koɗo ko dokkitiiɗo. Te kaan haala taƴi ruttantaake. Sidi Amel wi mo, ɗe kecce wonaa min Sidi Amel kaalanta ɗumen. Sabu min ka haala, ka haalaaki. Ka haala, ka haalaaki, naatani hooram nde min Sidi. So tawi won ko korɗam bonni, ko min kaalanta. So won iddi e poɗɗo itteede, no waawi fodde fof mi ittam tottuma. Kono korɗam gaañi ɓinngel mooɗon tan, itte muɗum ƴiiƴam tan, on batti ɗum e jeyi mooɗon, on batti ɗum e jeyal mooɗon, ɗum naatani hoore Sidi. Te so tawi ko noon Fuuta hoɗiri, min ɗum yettoraako min Sidi. Farba Jowol jaabi mo, wi, Sidi, ko noon tigi Fuuta hoɗiri, te mi yiyaani ko ene itti ɗum. Farba Jowol ene wondi e miñum gooto, ko suka, kono ko suka bewɗo, ko suka kaarɗo. Te kam ne ko ɓii laamɗo. Omo wiyee Hamme, kanko miñiraaɗo. O sikkata kanko Hamme, alaa ɗo gorko woni e les asamaan he so wonaa Farba Jowol. Ɗo mawni ko jaabi capaato oɗo tan. Kanko Hamme, o juuwi batu haa o yetti Sidi Amel, o wi ɗum, aan korɗo naati e nokku, korɗo ari e nokku, gaañi heen cukalel, itte muɗum ƴiiƴam, aɗa haala haala on ɗon korɗo. Sidi Amel wi mo, aan a wonaa kaaldiɗam, aan ka suka. Ndeen Sidi Amel wi mo ni tan, Hamme huñi junngo wutte muɗum, wi ene fiya Sidi Amel capaato hello hakkille. Ɗo huñi junngo wutte makko ɗo, ma won juuɗe 10 njaggi mo, cajjiti mo, 10 goɗɗe keɓɓi mo, tonniri mo kalasal galle. Jaɓɓiiɓe mo nder galle ɓe, mbi mo, mbaɗa ka kaŋaaɗo, walla ngonduɗaa ka anndaa mo kaaldata o, jara bo wondi ka anndaa mo. O wi ɓe, o capaato ɓii. Ɓe mbi mo, eey, aan ngonduɗaa ka anndaa. Sa annduno wonaa Sidi Amel mbiyata aɗa fiya hello hakkille. So aɗa annduno o, ko fiyanoo ɗum gasi. O dari hannde ko darnde Farba Jowol, walla anndaa ɗum. Sa annduno ɗum, ma anndanno, ma faamanno, junngo alaa e makko geɗal, kanko Sidi Amel. Banndiraaɓe tedduɓe, Siidi Amel aranno ko korɗum. Jaabaama ko jaabaa ko, fawtana heen kadi e wiyeede ne fiye hello haqqille. Te ko mo ngannduɗon o ronkaani taanude ɗum, ƴeeri wi ene fiya mo hello hakkille. Capaato fof e nanno ɗum fitina. Capaato fof e mbiyen e wonnoode ɗum joom bone, mo dogata bone. Eyi, jeyi haqqille mum e on ɗon tuma. Sabu kanko Siidi Amel won ko aadondirno e Abdoul Bocar Kane. Siidi ummi e batu he tan, o wi penngal makko ngal kaɓɓe, ɓe kaɓɓi. O wi ɓe, njolbine taltali, eɗen payi daabe to Abdoul Bocar Kane. Alaa ko mbaɗatmi taw so wonaa mi yamo. Ɓe karti pucci, ɓe piyi e juude jool he, ɓe ƴeeŋti, ɓe codi, ɓe oƴi e duundu, faade Daabiya laamorgo Bosoya. Kirib, kirib, haa ɓe naati Daabiya. Siidi Amel en ardi e fitina. Abdoul Bocar Kane teskiima ɗum gila e saɗi daɓɓo mo ɓe calmodiri. Siidi tellaaki taw tan e puccu muɗum, wi, "Abdoul, no potmi ni ko jowol ngiwmi. So mi ari e ma e ngeeɗo naange wulnga noon, min komi piyaaɗo. Aɗa anndi noon mi ronkaani yoftaade. Kono won ko ngaadondirɗen. Mbimi ko idii nde mbaɗanmi huunde, mi haalan ma taw." Abdoul Bocar Kane wi mo, "Hol piiɗo ma e jowol?" Siidi Amel wi mo, "Fiimi ko miñum Farba Jowol, biyeteeɗo Hamme o. Hello e hakkille, e te mi wiyaani so wonaa tan korɗam nani e galle maɓɓe, yo ar min koota." Abdoul wi mo, "So Farba Hamme fiima hello hakkille, holko woni heen?" Siidi Amel wi Abdoul Bocar Kane, "Aan Abdoul, so suka fiima hello e hakkille e nder batu, no waɗetee?" Abdoul Bocar jaabi o wi, "So suka fii kam hello hakkille, lelne hirse." Siidi Amel dimbi hoore. Fii koyngal e leydi, weddi taltali, o wi, "Ndeen noon, faam jam alaa so wonaa Farba Hamme adde lelne ɗo jooni, o hirse mbiɗo laara. So ɗum alaa, mi fella jowol jooni." Abdoul ne jooɗino tan, ummi dari, wi mo, "Ko mbiɗa? Hay huunde alaa, woodi tan ko adde o lelne o hirse, so ɗum alaa, mi duppa jowol. Ɗum ne ko jooni wonata." Abdoul Bocar yiino finniri ni, yiɗi ittude mo e on ɗon fitina, sabu omo anndi Siidi hulaani yande jowol. Te Siidi so jagondiri e Farba Jowol, ko ayaare Bosoya. Siidi tiindi e jonde muɗum e nder batirde Bosoya. Kanko ko bannge Abdoul Bocar nano o jooɗoto. So omo tawa batu e so tawaaka batu fof, bannge nano Abdoul Bocar Kane, ko kanko tan jeyi ɗum, alaa mo renndi. Nden o heɓi bannge makko, o jooɗi, o tumini. Bannge ñaamo Abdoul Bocar Kane ne, ko jonde Farba Jowol tan, ko kanko tan jooɗoto bannge Abdoul Bocar Kane ñaamo. Nden Siidi Amel heɓi jonde muɗum, jooɗiima, tumbini, o wi, "Min so cukalel fii kam tan, addata hirse maayde, maayde nde haaɗa e muɗum. So ɗum alaa, jooni ma ɓe kewa e jowol. Sabu jooni mi watta jowol ndondi." Farba Hamme fiima omo ware. Ɗum woni ko, machallah, Abdoul Bocar Kane sacrifié mo. E yo Farba Hamme fiima, e nder no omo ware. Siidi Amel heɓiti wi mo, "So omo ware noon, addoy mo, o ware mbiɗo ndaara jooni jooni. So ɗum alaa, mbimi jooni mi watta jowol ndondi, mi yana jowol." Abdou Bocar Kane wi mo, "Eey, jooɗo noon, wattu hakkille. Ndeeƴa. Aɗa anndi kay so suka fiima hello e hakkille, koko warate aɗa laara." Abdou Bocar Kane mocci Siidi Amel. Haw deƴƴi seeɗa. Jowol noon majjaani wonde Siidi Amel wonaa Nammadi Bakka rontani nde ummi ɗoon nde. Farba Jowol kay Ene anndi ko to Abdou Bocar Kane tigi o fayi. Te omo anndi so Sidi Ahmed yettiima Abdou Bocar Kane, wiyata ɗum ko fiyama hello hakkille. Ɗo jooɗinoo ɗo, omo finni. Kono kay hay gooto teskaaki fitina makko kanko, machallah, Farba Jowol. Kono kay ɗo woni ɗo, o waawa hay haŋaade fitina mo wondi o, kanko Farba Jowol. Ɗum noon haɗaani kadi penngal makko ngal nana taari mo. Eɗen jeewta, ene pija, ene njala, no hay huunde kewaani ni. To Daabiya, Abdou Bocar Kane jinndi. Ko kanko laami Boose fof no fotirnoo. Kono jagge Boose no poti, no potiri, gooto heen fof ene jogii penngal muɗum. Penngal heen fof ko konu timmungu, ko konu jonngu. Te ɗiɗo konuuji ɗi dikkondirɗi, nde njaggodiri fof, ngaanuma arat. Farba Jowol, Sidi Ahmed, so pulɓondiri sikke alaa e majjum, ko Boose e fof tinata ɗum. Ko ɗum waɗi Abdou Bocar Kane yiɗaa ɓe kaɓa. Kono omo anndi so capaato heɓaani ko naamndi ko, so hoore Farba Hamme soppe tawa ene laara, ko jano e Jowol, sikke alaa e majjum. Jarani Abdoul, walla jarani Abdou Bocar Kane, yo Farba Hamme ware. Kono noon, o yiɗaa kay tine Jowol wonde o wari Farba Hamme sabu on fii Sidi Ahmed hello hakkille. O felliti warde mo. Kono kay, wonata ko warngo maale, walla warngo maalde. O wara mo, tawa ko warngo maalde o wardi mo. Alaa. Abdou Bocar kay waawaa wiyde yo Farba Jowol addu miñum ene ware. Te so wii Sidi Ahmed, miñiraaɗo o waretaake. Sidi ko janoowo e Jowol, sikke alaa e majjum. Kono tawde Sidi nana jooɗi, joƴƴini ɗum ko haa Farba Hamme adde leggal daande muɗum reme omo ndaara. Jonde alanaa mo hankadi kanko Abdou Bocar Kane. O jinndi, o haaɓi. O wii Sidi, ma mi nel dimaari jooni jooni to Jowol, yo ngaddoy Farba Hamme ene ware. Dimaaɗi jeeɗiɗi nulana totta feere wonde so ɓe njehii haa e caangol ina yolde he, yo ɓe kum ɗoon pucci maɓɓe ɗo birtiiɗo yiyata. Kamɓe ɓe kippo. Ɓe pada ɗoon nulaaɗo faade Jowol o, yo noddoy Farba Hamme. So on ari, kañum tan, e yo ɓe mbaɗe makko kure, kanko Farba Hamme. So won mo ardi kanko Farba Hamme, yo ɓe mbaɗe maɓɓe kure. So tawii noon kadi kanko Farba Hamme, o ardi koye Farba Jowol, mawni ko, hoto ɓe ndillu, on ene tina ɓe, wara ɓe. Rutto kadi ara naamndoo mo, kanko Abdou Bocar Kane, holi ko suko o wiyetenoo. Abdou Bocar Kane ronka ko jaabii mo. Ndimaangu idiingu yaade ngu yettiima Jowol. E Jowol e Daabiye, eno nganndirɗon ɗum ni, woɗɗondiraani no feewi. Kono so puccu dogii ɗum tan, tinat ɗum e ɓanndu muɗum. Nde nulaaɗo o yettiima, o noddi Farba Hamme Boowal. O wii ɗum ko addi mo ko hono wonde. Abdou Bocar wii ma, ya ar Daabiye jooni jooni, won to yiɗi nelde ma. Farba Hamme wii mo, ya, mbiɗo ara. Eyi, ni jeyi Farba Hamme rutti nder galle, woni e haɓɓude ndimaagu mum. Mawni ko hono Farba Jowol, yii omo haɓɓa tan, wii mo, "Ine to kaɓɓanta jooni?" O jaabi mawniraaɗo o, wii ɗum ko Abdou Bocar, o nuli ɗo kaari jooni. O wii yo mi ar toon, won toon nulata mi. Farba Biraan walla mbiyen Farba Jowol wii mo, "Aɗa teski haala meɗen naane capaato o. Ko ɗum o noddirma, ko ɗum Abdou Bocar Kane noddirma, Nden noon fad haa falo bonna haɓɓe njaaden. Farba Biraan hono Farba Jowol ene wonde e ndimaangu. Ko ngu mbongu. Engu wiyee falo bonna. So ngu haɓɓaama tan, penngal ngal fof no fotiri no haɓɓat. Abdul Bokar Kan nana to o jooɗodi e Siidi Amel. Eɓe padi haa Farba Hamme adde ene waree. To e caangol, nulaaɓe nana kippi. Ene padi haa Farba Hamme rewa ɗoon. Ɓe mbara mo. Ɓe ngadda mo omo maayi. Siidi Amel holle. To Jowol, falo bonna haɓɓaama. Farba Jowol ɓoorniima comci muuɗum. O tambiima fetel. O sinndi jambere. O liggii fetelaaji 16 e hirkeeji makko. Jeetati yeeso, jeetati caggal. O fii koyngal e alkabeere, o jooɗii dow falo bonna. Farba Jowol ardii kono muuɗum. Miñii ko hono Farba Hamme rewi caggal makko. Ko heddii e kono hee ko ɗaccanii ɓe ko ene tolnoo e meeturuuji 10 yeeso abbiye maɓɓe. Ɗoon aran rayuuji ngabbina jeeri njowli. Ko pullo mbaal mbaalo gooto biyeteeɗo Abdul Buuboy ardoto aran rayuuji ɗi. Ɓe njani e laawol faade Daabiya. To Daabiya, penngal Siidi Amel haɓɓitaani tawo. Kanko Siidi Amel e hoore makko, gila nde o fii koyngal e leydi, o dattaaki. O mone heɓi ɗo bannge nano Abdul Bokar Kan, omo jooɗi, omo tummini, omo fadi haa Farba Hamme adde hirse, omo laara, walla adde ene maayo holle. E dundu caangol, nulanooɓe nana nuɗɗini, ene padi haa Farba Hamme adde, walla haa Farba Hamme ara, ɓe mbara ɗum, ɓe nawta ɗum Daabiya, Siidi Amel holle jam dañe. Nden hippoyinooɓe coynima falo bonna ina ara, ene ardi kono ɓe ngocca koye maɓɓe. Hamme ari kono araani gooto. Te tawde koko o ardi ko o ardi, ko maaytude e caangol tan heddiniiɓe kamɓe kam. So ɗum alaa, Farba Biraan walla men Farba Jowol, waraɓe kamɓe fof haa ɓe laaɓa. Ɓennoto Abdul Bokar Kan, naamndo ɗum holi ko noddirno miñum o. Nden noon ɓe mbaɗi ko Abdul Bokar Kan wiinooɓe ko so maaytude e huɗo. Kirib kib haa ɓe naati Daabiya, haa ɓe njetti Daabiya. Ɓe tawi penngal Siidi Amel haɓɓitaani. Farba Jowol e wii nden noon kamɓe e koye maɓɓe hoto ɓe kaɓɓit. Kanko o wuuri o feewi koyngal e leydi. O ɗaccana laawol o ɓenni. O tiindi e Abdul Bokar directement. O rokki ɗum junngo, o jooɗii ɗo jonde makko ɗo. Nden noon mbiya ɗo bannge mum ñaamo ɗo. Kanko e Siidi Amel, ɓe lombi Abdul Bokar Kan. O ñalawma, banndiraaɓe tedduɓe, kañum ne jeyaama e ñalawmaaji ɗi Abdul Bokar Kan haaɓi. E wiide mo yo miñum Farba Jowol o ara, ene ware, on ene jooɗi ene ndaara, ɗum haalataako. Te Siidi Amel ko ɗum tan nanata nde jam dañe. O waawa kay kanko Abdul Bokar Kan. Caggal kadi ko o fodani Siidi Amel ko, o rutto o wiya ɗum o haalanno tan. Nde wona Jowol tan sikka alaa e majjum Siidi Amel jogori duppude alaa. Ɗum kay, o anndaa ko jogori jibinande mo. Miñum Farba Jowol mo nulanno ari, nana ɗo dari e yeeso makko kanko Abdul Bokar Kan. Farba Hamme wi mo, kaari ari wuro jooni, wi yo mi ar, ko ɓuri yaawde e yaccaade, mi nooto ma won to nulata mi. Ko ɗum addi mi. Abdul Bokar Kan wi mo, bisimilla, jooɗo ko min tigi nuli mo e ma. Ko noddir ma ko kay, walla ko noddir mo ko kay, wona kanko Abdul Bokar Kan haalata ɗum e ɗemngal makko. O weddi gite makko e batu e ko juuti. O wi, holto daarorgel Moodi Mbaay woni? Maabo makko hono Bokar Hamjatu ummi dari wi mo, Kan, mbiɗo ni? Abdul wi mo, ar gaay haalano ko mbiyannoomi ɗum. Ɗo Fuuta wi, so wutte ene fonde e jullaare, yo taw joomum tawaaka. Ɓeya mbii, konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Bocar Hamjatu juuwi yimɓe ɓe haa yettii mo kanko Abdul Bocar Kan. O majjaani kanko Bocar Hamjatu, jinndeende nde Abdul Bocar Kan wondi nde. O yeeƴi e Farba Hamme, o wii ɗum, Abdul wiyata ma ko o laartoyiino debbo Sendebu, o janndila. Nelaaɓe o nulno toon ɓe, pengal ngal fof arti ene janndila. E leydi ndi fof arti deƴƴi. Ngenaar jeeri e ngenaar waalo, funnaange e hirnaange Boose fof, so renndii ko 4160 ndimaangu ngoni heen. Nanondiranooma, penngal meɗen ngal ene yanoya e Ɓunndu. Ɓe pella ɗum, ɓe ƴefta toon debbo o, ɓe ngaddana ɗum Abdul Bocar Kan. Sabu ko ɗum tan waawi joftanaade Abdul Bocar Kan jeenol ngol penngal meɗen ngal yenaa toon ngol. Wonaa goɗɗum. Ɗum noon gila nanondira haa jooni dawantaake, hirndantaake, feccantaake naange. Aadi ƴeftaade fof dirtine, aadi ƴettaade fof dirtine. Ko haalata ko fof noon, batu ngu ene wii cel, hay gooto dillataa. Waɗi noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ka haala ka wonaa gooto e maɓɓe tan ka betti, alaa. So kamɓe fof ne potirno haala ka betti. Ko goonga, sikka alaa e majjum. Ɓe njehiino Sendebu ƴamanoyde Abdul Bocar Kan Jiba Saada. Ɓe keɓaani. Ɓe kawri ko ɓe ruttotooɓe, ɓe caynoyo Jiba Saada. Kono ma taw kay wonaa ɗum, ɓe noddira batu jooni, naange e hoore. Ko ɓuri haawde ɓe e haala he ka fof, ko holko lii kaa ɗo haala? Ka 4160 fella ƴatto en ngasnaani. Holko lii ɗum e ngel ɗo cukalel? Ngel meeɗaani taw hay fellude walde. Ma taw ƴeewete tan kono ɓoti keɓiri certe. Bocar Hamjatu yeeyi e batu he wii ɓe, wonaa duppal Sendebu nanondiranooma? Batu ngu jaabi wii mo, ene woodi, ngol dawol nanondiranooma tigi. O jokki kanko Bocar Hamjatu, o wii, nde wonnoo ko 12 ujunere ndimaagu woni toon, ronkaama yo ummane, ronkaama yo laawol ngol ummane. Yaade ruttoyo Jiba Saada addana ɗum Abdul Bocar, ronkaama yo ummane. Aadaaji fof ngasi. Aada jagaaɗo fof dirtine. Aadi jagaaɗo fof dirtine. Aadi jagaaɗo fof dirtine. Ardiiɓe penngal ngal mata ngondi ko hulde, ko ɓe hulɓe. Ko ɗum Abdul Bocar Kan noddirma, Farba Hamme. O wiyat ma tan, ko ɗo tolni ɗon ɗo, on jonti maayde e wolde. Jamɗe ñaama on, min daña ko min kaani. Abdul wiyatno ma, ko so tawi oɗon cuusi, oɗon, aan e Seek miñum Siidi Amel o, ngarduɗon konu, njehon Sendebu, ngaddunon mo debbo mo yiɗi o. Haade ko mawɓe ko kam ronkanaama yo joof. Ko ɗum o noddirma. Haala ka, banndiraaɓe tedduɓe, o nawiri ɗum toon. Nde wonnoo Bocar Hamjatu ene anndi ngaanum mo Abdul Bocar Kan wondi o, o wirti kaa ɗo haala, mbele hakkillaaji fof ene kucciti toon. Seek miñum Siidi e kañum ne liyaama e haala he. Ko Siidi Amel e wiino tawde miñum Farba Jowol jagii ɗum hello e haqqille, alaa budde adde lelne hirse ene ndaara. Jooni noon, oon mo wiino ma adde addaama, nanɗo dari e yeeso makko. Kono nulaama, te nulaa ko to artata. E te ko ɓuri bettude mo heen fof, oon nuldaa koye miñiiko, koye miñiiko mo ngannduɗaa korsa makko e muɗum diwtiiɗo korsa e gilli fof kaaɗatnoo. Kanko Siidi Amel, gilli makko e Seek miñiiko. Omo ummanoo ɗum laabi nayi jamma fof, omo ƴeewa so alaa ko heɓi oon. Ko ɗum waɗi ɓe liyi Seek e haala he. Mbele e mbirna hakkille makko kanko Sidi Amel. Sabu ko on gooto o jogii e miñiraaɓe. Nden Bokar Hamjatu haalani miñum Farba Jowol ko Abdul noddirno ɗum ko. O liirima kadi e haala he Siik miñum Sidi Amel, walla Seek miñum Sidi Amel. Eyyi, on Seek woni e laakneede. Holto Seek woni? Holto Seek woni? Holto Seek woni? E Seek, ar ko aan haaldete. Ko batu ngu noddata mo ko fof, kanko Seek, omo na to daro diindimaagu makko. Seek kañum ne ko suka bewɗo, ɓii laamɗo. Seek noddaari, o dari, o sawndiri e Hamme miñum Farba Jowol o. Bokar Hamjatu wii mo kanko Seek, min ngalaa lawkooɓe ɓurɓe on. Min ngalaa ɗum. Lawkooɓe ɓurɗo on tiiɗde e ndiɗo leydi, min ngalaa ɗum. Ɗum noon tawde mawɓe ɓe ndonkaama yo ngummano dawol Seynabou ngol. Jooni onon so oɗon cuusi, ngarɗon sete, njehon Ɓunndu, ngaddoyon debbo o. Kaalon jooni jooni, ko ɓuri yaawde e yaccaade ko cokluɗon e yimɓe, no foti min totto on. Haa timma. Ɗon tan Seek weddi fetel jaɓɓi. O weddiri fetel o jaɓɓi. O waɗi no haali timmi laabi tati. O huljini. O wii ɓe, mataw mawɓe ɓe ngondi ko cuusa maayde, walla tawa ɓe ngondi ko ɓe njiɗa maayde jooni. Nde Seek, walla mbiyano Seek softiri ni e laawol he, e ɗum hanɗini Sidi Amel mawniiko. Sidi haa nga e majjum. Sidi haawa. Haala ka no haalda ni, no ko wayi jiiɓaade e weñaade ni. O ronki faamde ɗum, kanko Sidi Amel. Ete Seek no wayi softude kadi e oɗo bone, ɗum fof jiiɓi haqqille mawnira.